Wonata joom. Haasidi honotaako. Haasidi sibirta ko e Allah yo ndaar ngemi moƴƴo. Hay so dimban meri kecci yalata. Kala ko neɗɗo wii ma ina woni, o yiyaani ko ɗum firtata, ko ɗum feewnata e ko ɗum bonnata, o ɓooyaani heen. Jaambaraagal ñemtinaangal hello hakkille ittata ɗum. Sukaaɓe ɗiɗo ko yontaaɓe boɗɗi, mbeli ko ɓe moƴƴuɓe no feewi. Heen gooto ko bonɗo, fiyata yimɓe ɓe, tonngata, ŋatata, ŋaaccata, sokata, ko joom semmbe, ɗum woni moƴƴere mum, kono ko joom innde noon. Ceerno Mamoudou Dia wi, hay so a wujjat, tineede weltan, hay so nguyka, tineede weltan. O heno ko dañi fof, kamɓe banndu men ndenndata, baasal heɓtiiɓe, ɓe ngayni. Gooto fof hebbirima damngel gootel, hirsi, hutti, ñaami tew ngu, ñobbi cawgel ngel, waɗi hujuru, yooɓi dihal ne yiiloyo jawdi. Holko moƴƴo o yiilto? Moƴƴo o wi, so tawi Allah hokki ɗum, mbele na daña banndu men yiilto ko yimɓe, kañum ko yimɓe tan yoni ɗum. Holko bonɗo o wi? Bonɗo o wi, so dañi kaake, mbele na daña renndinde yimɓe ɓe, fiya ɗumen haa cekka, ndon ɗo holno yimɓe kam woni on. Ɓe potte laawol. Ɗo no Pulaar wi ma, so baasɗo rewi baasɗo ñamaande, potte laawol, lajal timmi, balɗe njofira mo namdi. O so yoɓi hirtataako, o so yoɓaaka hirtoytaako. Yaay manni ɓe ceernani ɓe. Ɓe namdondiri, gooto fof haali goɗɗo. Ɗum ko mi daññooɗo waasi, kono anniyam ko ni. Ɓe ndenndi laawol. Ɓe njeya ɓe ngoɗɗi, ɓe keɓti boofel na laada. Leydi ndi no wuli, no teddi no feewi, naange so a ɓorii jawgal a holli tan ɓenndat. Moƴƴo ko moƴƴo tan, moƴƴata ko jikku. O wi bonɗo o arta o miskinal, njarnen mo e dihal men he. Mi yarna mo seeɗa, njarna mo seeɗa, mi heddoran seeɗa, keddoroɗa seeɗa. O wi ko mbaɗirɗa ɗum? O wi sabu Allah. O wi aan nde mbannoɗa ɗum haa hemma ko mbaɗirɗa ɗum? O wi sabi Allah. O wi aan a waɗiri sabi Allah, Allah ƴeewaani ma ɗum, a waasi haa heɓi ɗum. Ngara haa ɗo kadi aɗa hedde sabi Allah. Sonko sabi Allah nafata ƴe waɗɗo. Mi yehi. O totti boofel ndiyam woni e yarde, yardi haa gasi, wona boofel kono a ñeeñƴi Allah. Ɓe njaha ɓe ngoɗɗi seeɗa, moƴƴo o ɗomɗi no feewi, bonɗo min noon mi ɗomɗi. O wi holko woni heen aniyam ma? O wi ñamlaami ndiyam mi yara. So en dañoyi ndiyam mi ƴooga mi yomma. So ɗum alaa ndokkaa mi. O wi min a ɓuraani mi semmbe cumalle ma kadi ɓuraani sumalla. En ngondi kadi aan adi gaynude. So en dañoyi ndiyam ɗo ƴoogɗaa ɗo yoɓa mi fof min mi ƴoogan mi makko. Mbiɗa ko mbaɗirɗa ɗa ko hol ɗum? O wi sabi Allah. O wi so jooni Allah seerni en ɗum. Sonko nafata yo tawe ɗo. Moƴƴo lele ley te woni e tallaade naange ne wuli no feewi fekkori ɗomɗi. Bonɗo yehi. Ɓe ceerti seeɗa tan higgu yani e moƴƴo, ɓuuɓol jaggi ɗum. Heɓaani ndiyam kono noon natti ɗum ɗi. Naadi tan naati e luuro, ɓowdi waalata ɗon ko ñiiwa e dutal. No waɗi ko en leeso diwaani tan heɓi en leli yeedi. Ñiiwa jofti, dutal jofti, ñiiwa wi jam hiiri, dutal wi jam de jam hiiri, o wi ndaw ko haawni. O wi ko njiiɗa ko haawni, o wi njiimi ko haawni. Lekki nani hakkunde galle kaare, kaare alaa daaɗe, alaa hay huunde. So tawi ɗon lekki ki siraama, waɗaama ɗon tan ɓe cellat, kono hay ñaw nani wuro heen nani gayni yimɓe. Jaggi neɗɗo subaka law tan tisbaar julde tarko maɓɓe. Eyyi, ɗum ko dutal windi. Ñiiwa wi, eɓe ƴotta haa lewru darto mo wuuri, hakkunde galle kaare e kaari, e karaaje baaɗe toccondooje ɗe, so tawi diidaama waɗaama faddu ngo ndaw, bisimillahi rahmani rahim, tan wontata ko maayo gabe nooni mbatta ɗon ay ɓe ngannda. O nani. Gertogal wi joom haaju kanko lawɓe potte laawol. Jokna konngol wuro ngo noon, ina waɗa interdit ñaagaade ɗon ndiyam. So neɗɗo ñaagiima ndiyam, fiyete ko 100 ɓoggol hakkunde e tonnu. Ko puuyɗo seeɗa, mankuɗo, ɗaayɗo, neeraaɗo, yaama arte ma. Needi fof ɓuri harmude heen ko yaama arte ma. Nde artata e ma nde taar ko neenooɗo o maayi, cikka yimɓe njiɗaama, tawi ko needi ma woni jaadaaki. O itta no ñaagi ndiyam.